Assalamu alaikum bandiraɓe sehilaɓe. Wonde mon ko sire kan lollirɗo samba nder cosɗo diller e diɓi ngam jeytare worgo leydi Mauritanie. Leydi men tekro sen kali ɗum e farais mbiyen ko mouvement des autochtones pour l'indépendance du sud mauritanien, terre chère tekro. Handi waddi vidéo ko ɓe waɗaɓe warga en nawgasi jeere jolal ya ujunere temed jeenayi e capanɗe jeenayi. Ngandon no dillere men sosa ko nawgasi jeere jolal hitande ujunaje ɗiɗi e nawgas e go'o. Ɗum noon in jokkodir ina feewi ndi gonten he sunare dillere amen nawrgo sunare e weltare sabu ndi makko sosande ko waɗi ɗum ko yananede wara hoore wonde ma wattu hoɗe gonɗo en keɓi hebliɓe e gonni ɓurata yawde he 1989 o sabu Allah hokkiɓe laaɗi diwoje, hokkiɓe wasotoɓe wonɓe caggal leydi ni France, jaggi moƴƴo wayni OTAN Amérique. Ɗum noon ko fati petilaji haydara en mbawanaɓe minen min cakki ko feere liɓi diɓi taw sawru ndu wiite ko taru to o ko taƴodirde maɓɓe basen sodde maɓɓe basen liggodirde maɓɓe mbaɗen feere mbawen jogade koye men kamɓe keɓe yeeyoɓe enen ken sodoɓe siɓe natti yiide client tani murɓor ko ɗum woni kural men gedigal ngal. Kural dewgal ngal he taƴodirde nde mbiɗen ko artude tekruru gummiɗen guri rew mawɗe ɗe garten he gure men, garten he gese men, gayi tekruru men, dande maayo men walla maaji men sabu tekruru en yaaji karakaro hen en jaha kumbisala en jaha nema ɗum fof ko tekruru jeeya. Garten he leyɗele men jooɗoɗen hen bel seɓe ngari e mbiyeɓe ter eɓe taw ɗon joom bede, eɓe taw ɗon joom jaseje, aynaɓe ɓe joom jaseje en, remoɓe ɓe joom bede en, eɓe taw ɗon hay rewɓe ɓe joom barmeji wulɗi eyyi kollaɓe jahannama ɓe kolluno men inal diddanɓe terenɓe eɓe jogori ko dartoyade ko bornogreyi ko ɗum tan eɓe gandi sen dartaki tan ganden kam e joni ɓe gayni men mumtu. Waɗi wadde o vidéo mbeɗe leeli ko ni leñol men wayi hande ken leeliɓe ken jebbiliɓe ken jaɓɓe kamɓe wawmen te haydara noon e mbawana men e mbawa fellidde ken jiiɗa kala keɓe pawi he dow men ganden kenen dokkiɓe damal ɓe ñaagui enen fof yen mbaɗ feere hande gummoɗen he nde lelde jutde nde lelde guila 1958 le ken liggaɓe ni te eɗen gandi wileɓe mabɓe mbawa wileɓe men, seeremɓe mabɓe mbawa seeremɓe men, jambareɓe mabɓe mbawa jambaraɓe men. Heddi tan ko pellital mbeɗa waɗɗo hen erago enen fof yen mbaɗa feere konngol won gorol, konngol ko jeytare sen jeytani koye men ganden ko ke war hoore wonde paaɗen ɗum kam wonɓe diller makko ina janana ɗum te nden war hoore ɓurata yawde waɗanno nde 1989 eɓe kadi ke duuɓi ɗiɗi eɓe taccina ujunaje tekruru naɓe eɓe mbari hen keɓe beela eɓe bonni hen keɓe beela ɓe dumba ɓe rewɓe men bonna ɓe gueseji mumen teera ɓe gure mumen geggina duppa bonna ɗum ɗon e mbawi ɗum wadde he lewru eɓe gayni men enen fof sa ƴeewi kaɓirɗe ɓe jogui ɗe joni te kadi ni ballego mbeɓe keɓata he France ngam habtade wadde bonyankoɓe ballego ummotongo joni OTAN on jii OTAN ari ɗon wonko sifidiri he mabɓe OTAN yiɗi ko rewde he Mauritanie ngam rende Mali en eɓe ndena Burkina Faso en te ɗum ɗon
ko penal em gardan rent em gardan hujin ngaloji Afrique naɓe em natirka damal ɓurgal ngal yaajde damal ngal France yaajni woni Mauritanie o ɗum noon ɓe so mbi ñande men lawol gongol jarani koɗon keɗen binda leetar faade France walla leetar faade OTAN te ngat noon Russie natti mon woƴeede sabu Russie kañum talani joni nadde geɗe Amérique kañum tali ɗum ko Ukraine ɓe ngat noon Iran talani mon Chine talani mon waya tan kon wano ni 1989 eɓi piimen ha maayen taw ala jinganowo men taw soɗon ciftor hay Sénégal he Mali hay dar mbaɗani ɗum noon goppen nde lelde waɗi o vidéo mbe lili ngam hollirde mon tan hanti ɗo liɗi joni hanti yo en gumbu yo en kabtoɓe eyyi kala ko mbawɗa ƴettude ngam habtade ngul laamu soldateɓe waɗa ɗum ha heddotan noon warde eyyi min mbiyani noon woɗ yon mbar kono neɗɗo suymon yo ina war mon oɗon jogui wiyete ko légitime défense oɗon mbawi habtade ɗum ha wasa mon war oɗon jogui nindima ko warde ɗum hadde makko artude lawol gongol o ɓuuri fewntade o jokkita mon eyyi ɗum noon haalni mon hannde tar maɗum te o ko taƴodirde a o ko artude leydi men tekro re o ko remde duttoɗon e ndema e gaynaki e mecce kesse mecce gurnoje tekronaɓe u o ko ummital woni garten he pini men nden bitten ƴeewen holko ganduɗa ɗi mbawi ɗum hutorade joni eyyi ɗum noon on jarama no fewi baɗɗe feere mijoɗen no fewi mbimon ko hoto gonmi ɗo komi leliɗo yonti keɗen gummo